Jam Genwali fini wiyete men ñande dew 15 korsi ujunɗe ɗiɗi e nogas e joyi ina hawre 18 taske ujunere temen nayyi capannayyi e jeegom fergo ɗemɗe gendije ɗo e Sénégal eɗen poti daranade kawtal ngal pelle Pular Sénégal toppitoɗen gueɗe men pop e kala leydi e nder Afrique ko yebare men wasde en sirŋinanade ko nafata en ko wasde en yuɓɓinde ko emen ñiɓde en e fimde wotere leltini en ala o ko ɓiɗɗo cuurel walla ko ɓiɗɗo cuural tawede ko kattanɗo jarlitiɗo tan hatu jina won gueɗe ne kersani e men sanne so poɗodiral suɓgoji woteji ina mbaɗa e Sénégal leƴƴi goɗɗi ɗi goto foof e radio e télévision ina yiye ina nane ina haala ɗemgal mum haal pulareɓe ɓe kalata ko jolfe walla Faraysire ɓe goppa ngal maɓɓe hayso eɓe kaala ɗemɗe woɓɓe yoɓe guidoro Pular taw ko heewi e haal pulareɓe ɓe ganda carte woote ɓe ngalaɗe ɓe ganda ɗo ɓe gotata hay seremɓe e halifaɓe mawɓe diine ɗum ko ustare men seremɓe men tedduɓe ina poti darade keɓa gueɗal mumen to radio e télévision kamɓene ɓe mbatta haalde e majji diine o taw koye ɗemgal Pular windande nde ina jokki kuɗol Mamadou Samba Diop lollirɗo Murtuɗo Diop mo Mbagne e dande Maymouna Oumar Diallo mo Heelangge duɗal Pular Murtuɗo Diop yo jaam ñallu ñallen e nder hen